en puɗɗorima e inde mbajjiri hayre ko mahande geno nde haasideɓe jii lomti laadoje piɓi pipti ndondi donki pukki ɓe coyni ƴiwole ngam ɓe cikki ma caynu nde labale ndikki ɓe kawri e mayre ɓe ndikki ɓe donki ɓe pukki amical kabral kabrannogal jam he Afrique bange hirnange ɓe ndondi ha dow leydi ɓe pukki ko nden lelli ko bi dogani ngoral maayo ki tawi pawle maaje ɓe guddi ko ɗon baroɗe ngulli luuki mbi cawgo dañama liitori dikkodiri he maayo awtilaani seeki maayo noddi noodi e caamaba ɗi dikkodiri he liitori liiti kono darinoɓe fongo maayo paamani ko nden ɗi ndewi hare haa ɗi jantoyi Afrique bange worgo mboros worsiti ɓulli ɓamtare siiɓi ndeelam ndelinoɗam he ladde sukkunonde kuɗoli wari lekkule he ñoome ɓamtare Afrique ko gendi biccandi Pele Saykou Oumar laatinoɗo nangue kisal ko nden pobbi farayse ndirani teɗoje Afrique naaɓe kadi teɗoje tedde yummaji pucciti kunali ndewi sawawo kono jiitani ɓiɓɓe ko nden Amérique ngaari maɓɓe kal haldi ndi wawa ƴeŋade saka itta tuyange rebbe fukku bonande mum he bertandi cinkandi koode ɓamtare Afrique Mouhamadou Dicko dikkodiri he anɓe fulɓe i ko Iblisa ba ko barowo ka ko kiitaɗo Afrique ko hayre mahande geno cinkirandi toɓo iloji cewle ceɓoje ndelam Afrique ko gendi kewndi barke kewnondi barode laatinondi gendi fitiram golle kewndi ngalu ngalɗinondi wasɓe ñamoɓe ha deedi puŋŋino ɓe kaɓanta ko gande diwtoje saqqaji rendo leliɓe ha nandi he mayɓe fatɓe hasbore hasbeteɓe hutteteɓe no kirsuɗo dammuwol ina serda tew he nguru so won leliɓe ha nandi he mayɓe won dariɓe ha nandi he jullaje Mouhamadou Dicko mo bonɓe dikkodiri he leñol mum pelmi rewa he worgo kadi deejre he kisal laamɓe lamminaɓe he laamu ronkuɓe lamminde lamminnoɓe lamminiri ɓen lamminnoɓe kure he condi Afrique gandal he huma binnagal teppiɓe he ɗaɓɓere gandal ɓe goni majjuɓe he laabi ɓamtare Emmanuel Macron e ko pusɗo endu ɓamtare Afrique ma ko moññanɗo laaɓɓe Afrique ngam warde ɓesgu leydi he artirde hiiɗende soppuɓe coɓoƴi kadi mamaje wiltude rondiɓe gacce pukki he mecce huɓɓuɓe jeyli Afrique kadi wertago ɓamtare hiisɓe wasɓe soɓɓe seŋiɓe he Afrique kadi ɓiɗɗo jibinede nde mamaje bilti fof ɓe laggo ɓe gadda faaɗede simmotoɓe siɓotoɓe yaroɓe sangaraji he barakuji riddodiroɓe ɓe kersani hay genoɓe kulani laatiɓe boddi moɗori congori congetendi alpha afli bonande gendi laatiɗo moɗori moɗetendi mamin koccu fetelaji min mbaɗa piyanɗe tuy min mbiya yo bone suy jam laato laabi ɓuuri heɓamtare ciine gendiyanki joom mo cuuɗi men rabaɗo ɗon goye diwan Madina Gounass wuro dini wuro suno tabital kula bula morko Tijaniya